assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo wone mon foof salimnama inde manama yettode sikki ala en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi hande ko talata sappo ɗiɗi lewru mars hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaade leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hande ina wayno garti koye on campagne gonɗo yaade e oɗo saaha kono kadi ɓe garti e kulhuli jogaɗi ɗi ina wonata ɗin sumoji présidentiel saabu wonko hesɗi hen e oɗo saaha kono kadi ɓe garti e ko wiyete ko ha joni darde mo ganduɗa kam woni jagoɗo kesso tan mbiɗo gueɗe kisanden ko leydi Sénégal woni Mouhamadou Mactar Cissé ministre de l'intérieur ƴettu jayde enquête ko nden puɗɗortoɗen nden jayde wi e oɗo subaka hande ne wayno ko présidentiel 2024 campagne électorale opération de séduction manam tan hande o ɗin candidat ji naate leydi ndi ina ƴeewa ƴamde hakkillaji ɓesguli ɗi ɓe garti noon koye toɓɓere Idrissa Seck kañum kan ne wayno huni e oɗo saha hande ko ngabbitinde ko wiyete secteur informel kono kadi Aly Ngouille Ndiaye kañum ɓami pellital ha joni ko sembitinde to banggue ko wiyete ko awo leydi Sénégal omo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Faye kañum noon yidde muɗum tan ha joni ko waylude ko wiyete ko gestion de ressources naturelles Boubacar Camara kañum ina wayno eri koko wiyete ko ha joni jangde tawi alda en jobdi ɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓeɓe duuɓi jeegom ha duuɓi nogas e joyyi Amadou Ba ɓe mbi kañum oɗo saha hande hucciti koye ko wiyete ko ha joni barrage ɓe ganduɗa kañumen goni alliance pour la république woni APR le témoin quotidien e oɗo subaka wi ko on ɗon ñalawma ɗimo campagne élection présidentielle 2024 ɓe mbi ko fuɗɗitima walla fuɗɗima ɗin kunali ɗi ganduɗa ɗi ummori koye kunuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen witeɓe hono candidat ji ene hen Déthié Fall toon to Keur Madiabel wiide makko tan ne wayno ko darni koyɗe yidde makko so tawi o ari pouvoir ene wayno tan ko hokkude Saloum keɓal muɗum timmugal ko wiyete ko to banggue guura muɗum tawi jiggoytako hay saaha goto jayde le quotidien e oɗo subaka hande kañum ari koye on ɗon élection et violence ɓe mbi ene wayno kadi ko wuuli jaw hakkude ɓen APR naɓe e ɓen pro Diomaye Faye ɓen tan ɓe mbi tan ko ɗum violence mo ganduɗa o kañum tan fuɗɗi ha joni wadde battre on ɗon campagne ɓe mbi ko caggal Parcelles Assainies Pikine kadi ɓami ha joni on ɗon lenggue gam huccodirde ɓen ɗon ɗiɗo woni APR et pro Diomaye Faye Mactar Cissé jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal holliti wonde kañum yadani ko yewti koye comportement violent woni tan ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko haaɓoɓe kala e saaha ɗin ko godiri jaaji e hello joyyi e jeeɗiɗi e nder nden jayde witende le quotidien jayde l'observateur oɗo subaka hande wi ko Macky Amadou Ba ene wayno tan ɓe garti koye on ɗon coup woni ɗen pette less ɗe Macky Sall woni fiiɗo mo ganduɗa kam woni Amadou Ba ɓe garti ha joni e gongra e gonga on ɗon koɓe mbi ɗin batuji less kono kadi ɗen ŋacce ɗe ganduɗa ɗe Macky Sall e wondi muɗum ina jokki ŋaccude Amadou Ba tawi noon ɓe mbi ko fuɗɗogol on ɗon suicidaire to banggue président Seydou Gueye e Mayel Thiam mbi tan wonde ko ɗum malaise manam ɗum woni koɓe gone haalde e nder on ɗon fannu goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko coalition Diomaye président e ɓen bennoɓe ko yakar ɓe mbi ko ɗum haare wulde jaw woni ko teska toon to siége APR mbo Pikine kañum bonna goto ni gañima hen gañande musde Ali Mamadou Dia mo pur e Boun Abdoulaye Dione kañumen tan oɗo saha hande ɓe mbi nana e nder banlieue dakaroise ɓe garti e konnguɗi kewɗi kono kadi e batu mo ganduɗa o ko nder mo mbi ko batu secret mo ganduɗa o waɗi e hakkude ɓesgu libéral woni famille libéral jayde lo dakarois e oɗo subaka hande wi ko gonɗon ngun batu ganduɗa ko batu secret won ngu toon to building ɓe mbi ko Macky Sall waɗi bloqué on ɗon fond de campagne mo Amadou Ba kono kadi jani koɓe garti wiide wonde ko nilnude ɗin ɗon sumgoji présidentiel recours o ne wayno tan waɗama référé manam tan nawama toon to damal walla ni e nder on ɗon cour suprême ɗum waɗi ko hen kikiri janenkoɓe noon en jañi hen e hello mumen ɗiɗi nder jani witende lo Dakarois jayde witende libération kam ari koyɗin sumgoji du 24 mars ɓe mbitande ko matériel électoral o ne wayno foof tan yettima e oɗo saaha e nokkuji ɗi woni haalde noon komo ganduɗa kam woni Mercedes Kaba e saaha onon passation de service e on ɗon jagorɗo kesso e wiide makko matériel ɗi kala jettima e nokkuji ɗi omo ganduɗa noon ko woni Mouhamadou Mactar Cissé on jagorɗo kesso tan mbiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal o holliti wonde ko Sénégal ina wayno tan ina ko kañum ɓuuri ha joni foof e jeesa yimɓeɓe manam ko Sénégal taw ko adi neɗɗo o ɗin konnguɗi makko noon en jaaji hello joyi e nder nden jayde
e libération. Dakar Times dawri ko namdal e oɗo subaka hande ɓe mbi ko erreur nden jumre ɓen conseil constitutionnel kono kadi saisine on ɗon cour suprême ɓe mbi tan hande o ko hakkillaji ne daari ina wonata kadi ari ɗiɗin songoji présidentiel libération kadi ene faɗa gaccirgol Ousmane Sonko e wondi muɗum e ɗe balɗe paade soit janggo walla ɓawa janggo no jaynekoɓe ɓe mbi noon en mbaɗi ko namdal holto leydi men fayi e oɗo saaha Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ina wayno ina mbawi no janenkoɓe mbiri hebde liberté mumen e alarba janggo o Amadou Ba ɓe mbi ko oɗo saaha nan huccide destin muɗum kañum tan janen ko ɓe jii ha goɗɗoy mbi ko Macky Sall jogori ko wambade e caggal o mo ganduɗa kan woni Ousmane Sonko walla e PDS gam haɓade Amadou Ba en tout cas ko janen ko ɓe mbi noon ɓe garti diplomate américain ji kadi ɓe ganduɗa ɓe hande ɓuuri nana kiɗi conseil constitutionnel ɓe ganduɗa ɓe ko wondiɓe walla wonɓe coalition walla wonɓe landa APR ummiɓe e directoire de campagne mo Amadou Ba tawi noon ko gam wadde soutenir ɓe ganduɗa ɓe woni wonnoɓe benno ina hen mo inde muɗum artate kala e saaha woni Mouhamed Boun Abdoulaye Dione jayande kadi arti wi holto leydi Sénégal fayi e kaɗo gonka jayande direct news e oɗo subaka wi ko nillugol tawi ko décret on ériɗo corps électoral dissolution du conseil constitutionnel en gestation noon jaynenkoɓe mbi woni hande o koye miijede walla ni ko hen faya ɓe mbi tan ko ɗum yontere nde ganduɗa nde ko yontere teskade walla jogonde teskede nde foof jogori waylade kadi ɓe mbaɗi ko namdal noon kamɓe ɓen ɗon ɓe garti on ɗon bouleversement mo ganduɗa ko tumateɗo e kala e saaha woni tawi ummori koye ɓen ɗon PDS waɗɓe ko witte ko on recours kono kadi ɓe garti e nilnugol ɗin ɗon sonngoji foof ɗin ɓen jaynenkoɓe ne jaaji e hello tati e nder nden jayde witede e direct news jayde li quotidien wi ko on recours mbo cour suprême walla ni ba juƴƴinade toon de cour suprême faya kadi ɓe mbi koye dirtindugol lawol ɗimgol ɗin sumgoji présidentiel cour suprême ne wayno ni ɓe mbi ko rokkiri yiyande mum e on ɗon recours ɓe witeɓe hono FDPOE ɓe mbi noon ene wayno tan ko ɓen ɗon mbaɗi ma ni tengtin ɗum kabara bandiraɓe e waktuji paari ne wawi wonde hande walla janggo kadi ɓe kabara yimɓe holkoɓe miiji on ɗon recours ɓe garti on ɗon recours mo ganduɗa kadi ko garɗo ha joni nilnude on ɗon décret jeegom lewru mars tawi noon on ɗon fixe ko date élection ngaji présidentielle du 24 lewru mars ɓe mbi noon ko goɗɗo kadi ari ko nilnude ñande jeeɗiɗi lewru mars tawi noon on ɗon ari ko fixude date on campagne électorale ɗin ko gori ko nene tawe hello joyi e nder nden jeyande witende li quotidien jayde e stade quotidien ɗon puɗɗortoɗen jaari meɗen coftal balli ɓen gaari koye ligue des champions européenne 8e de final retour hande talata o ɓe mbi ko Barça walla Naples en tout cas walla tan tappi goto mabɓe yewta walla kiddiɗo kam kañum ngata leydi noon janekoɓe ɓe mbi e won tuma noon hawde Arsenal kene woni ko mbiyata ko dos au mur ko wona ɗum ko buteur hakkude makko e Newcastle on woni Nicolas Jackson foti e bituji mo ganduɗa kan woni El Hadji Ousseynou Diouf e oɗo saaha noon o joopi ko Didier Drogba Tribune Sport nde noon jayde ari koye deuxiéme journée ko witte l'épreuve football des Jeux africaines Sénégal waɗi qualifié on ɗon final de barrage jayne ko ɓene pamminen e ko yiwti e ɗi noon sifaji kala e natta ɗin jour uji sukaɓe leydi ndi guddirten to banggue jayɗe bindoje ɗe ne wayno tan ko match amicaux ji hakkude Sénégal e Gabon e Sénégal e Bénin Amadou Diouf ene wayno heeɓi convocation muɗum manam Aliou Cissé ma nodduma e on ɗon match mo ganduɗa o ko match ji ɗiɗi paɗaɗi toon to leydi France ɗum ɗon noon woni ko jaynenkoɓe mbi kono kadi ne tawi hen ko guuɗi El Hadji Ousseynou Diouf ancien international leydi Sénégal o wi ko Aliou Cissé ko kañum tigui woni l'homme de la situation guddirten jayde meɗen e oɗo subaka hande ko oɗo odia woni o dessin ɓeɗo ɓe jiiɗon moni fof ne jogui pancarte ene wayno ko yimɓeɓe ganduɗa ɓe ina kollira wonde tan moni foof e programme muɗum c'est à dire ko campagne gonaɗo ɓe gone haalde foof en noon ne wayno garti e ɗin accord aji ɗi ganduɗa ɗi ko accord aji awo woni ko wiyete ko nanodiri to banggue awo accord de pêche leydi men Sénégal moni foof yiiri ɗum tan ko accord aji ɗi ganduɗa ɗi galana gartam ɓesgu leydi Sénégal galana gartam awoɓeɓe saabi noon moni foof wi so are pouvoir ma dartin ko wiyete ko ɗin ɗon accord aji de pêche wat ɗum renégocier c'est à dire haltide ɗum eɓe ganduɗa kañumen goni Europe naaɓe Chine naaɓe e leyɗele goɗɗe ene hen Anta Babacar Ngom ene hen omo ganduɗa kan woni Khalifa Sall Thierno Alassane Sall ene hen aussi candidat ji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi hande e Khalifa Sall en kaali foof enne hen lesɗo no eɗen jiiya ɓe ganduɗa kañumen goni makko PDS ina fawi juuɗe hoore ne wulla au secours goɗɗo kadi ko gayenna kañumne ina plonge manam ina diwa ina namdo yo walle tawi ɗin ɗon cabbi e ɗin ɗon pancarte uji kala tinda koye mumen saabu wiyede wonde kañumen goɗi sifnoɓe on ɗon ɗen nanodiri to banggue awo leydi Sénégal
ko ɗum natal ngal ganduɗa ngal haalata ko yuti ko e to banggue gonka leydi ndi kono kadi information tawi ko gueɗe jalnika kono en tout cas ko hunde ganduɗa nde ina foti accede wattede hakkille no hannirta ni ko ɗo guddirta robine men jayndeji oɗo subaka hande en jetti Djiby Dieng to banggue caméra ji en jetti Ali Fall montage adi mon e robindo jayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi jogoro wonde ko janggo alarba yo Allah hokki en ñallude dow jaam en mbi korka jaam yo Allah hokki en fuɗɗorade bismillahir rahmanir rahim o rokken kadi jofnirde alhamdulillahi rabbil alamin